fiha ha lowade kuugal mabɓe. yollita ɗum bo kala nde waɗi allah jariɓi mo heɓi hunde an mbalo yaha noon ɗon nafa. so wiimo kuugal ngal kuwata ɗo yaawi ɗo yana ɗo ɗon nafa. ɗo sahaabu en mbiɗum annabi jo wala ko mbiyeten zaman jonta ɗo se koye waɗu waɗi annabi jo rentiɗi sahaabu en haala buude. koɗo feere ko wiya tamboɗoen le inde buude en ɗo mbiyen le haala tawhid noon hikma. annabi joono yiɓe buude en en ka en mbiyayi man ata kahinan aw arrafan fa saddakahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammad. annabi joon ɗum indiɓeɓe buude wala goɗɗo o warata ragare zamanu kuccinana en hunde lafasuji sharia ɗo sen jiɗi ha diina ya hasi cañien goɗɗum kam mbirnen goɗɗum kam tami en ɗum ɓe inde majum taccunen yimɓe haa ɗon man annabi jo rentiniɓe ala buude en sahabu en mbi ya rasulallah nakko ɓe mbi bo fuu ɗo waɗa e ndaaro ka mbinoɗen naade fo ɓe mbiya huunde nde waɗa sahabu en mbi annabi jo. annabi jo wiyata hum laysu bi shay ɓe laataki ko ɗum e wala ko ɓe nafata wala ko ɓe toro sa huntorɓe. woodi modi bo jo wiyete adil ben sahir al mufdil kanko sawdiya waɗi mo ko wiyete kuugal ma ko nangugo siroɓe. so siroɓe yimɓe kulata kanka ɗo wiye kuugal ma ko nangugo siroɓe. siro o ha woni fa ɗo nanga ɗum so ɓe mbaran ɗum kiita muɗum to ɓe maɓɓan ɗum dangay to ɓe koran ɗum wuro muɗum oɗo yewta min no jooɗiɓe maako oɗo yewta de nde haaltiɗi o yiida tawi nder kaye fiji ya ihwani to a mari tawhid inde ko allah tagi fuɓulete sahara siroɓe siroɓe mbiyoton ɗo tomin nangiɓe wallahi on tammi on jiya toskare maɓɓe goɗɗum kam e filmi ɗum atased amma ngam yiddugo majum ɓe giɗa on gin goɗum so ɓe nangi cirowo ɗo sofa cofe lorɗe ɗe cewɗe buude sesa wallahi min kam mi hulan ɗo wula ɓe ay wallahi akhaf wallahi ma faaltu kada wa kada wa kada ɗo wula ɗo sofa nder sirla ɗume hulata a sayi ka fayo andi kiita to ɓe nangi cirowo kam dande kam dilli ha saudiya kam to o wi ndaren le ndaren tampere maɓɓe wala ɗo e foti to ciirowo ginnaji mballannuma ga wakkati man ɗi mballamo nde ɓe ngari ha ɓe nanga moni o dilla ta ɓe tawamo walla ginna oɗo wara wiya mo yo ɓe ɗon ngara ha ɓe nange ɗi mbaɗi ngala ɓe ngara ɓe nangamo tosko toskare nde ɗo fa annabi joyo hum laysu bi shay ngaɗen kayida man ha nder ɓernde men to ha ɓofta haala siroɓe low haala ɗo ha nder ɓernde man soyi wala ko ɓe foti fa annabi joyi amma tawi a subliri hoore ma ɓe maga ko ɓe ciirakima ko fe anima fo mbiyatema ɓe ciirakiyam de ceede am ngaɗi ɓawo ɗo ɓe ndardakiyam de hondu am nawi ɗo tema ɓe ndardakiyam de yitere am waɗi kasaɗo ɓe ndardakiyam de sa suklake ɗe timmi kona ɗum siri bo woodi ko docteur en mbiyata marad nafsi ñawngu naftu noon naste kanko wongo ɗon psychologie wato ngar goɗɗo warta ɗo sahli noon ɗum ñawna ɓanndu ɗum tampina ɓanndu kanjum man bo ɗum ɗo waɗa ɗuuɗi ko goɗɗo ha ɓe moccamo haala siri ɓe tawana ɗum siri ma sulan ɗum marat nafsi kanko on wahmi waɗi haa do hoore ma ko ciiraɗo siri ɗon amma na siri man ɗo kala ko waɗi goɗɗo fa ɗum sihir cakken haa nder ɓerɗe en ba annabi joyi hum laysu bi shay to fat annabi jo waɗi ɗo ngam lowa tawhidi haa nder ɓerɗe ɓiɓɓe adama en to en nanɓe ha a darsere ragare nde cheikh aboubacar waɗi haa ɗo o wi ha wuro wongo ɗo ɓe kulata allah bana ɓe kullata sehu en ɓe wano en ɓe buude en so goɗɗo hoyi ñamande ha goɗɗo wiya wane mi coroto allah o yaha dillu way ha goɗɗo ka wiyama dargal dargal legal waratan dillu toon yarenam dargal amma so ayi a wullotomo ha buude jo kasajo ɗo kam useniyako on jottam ɗo ya waddane ceede mansare ayna tawhid mbiyen bo en goodi tawhid accen julɓe kanum en man kawta ma fi tawhid tawhid ni garta a hulata allah ba kullata ɓi adama goɗo wi waadete be allah rabbul izzati wal jalal an man ɗo a hulatamo amma to ɓe gardi inde goɗɗo ni kultora ndewɗita mbiya bo a woodi tawhid mafi tawhid tawhid kam kanjum wiyete ɓi adama wala mo hulata ha dow duniya ɗo se allah ɗum leggal ɗum ɓi adama ɗum waloo jo ko ɗume o itta ɗum ha ɓerɗe mako ma latto o fofti to ɗoman ɗo kanjum annabi jo jooɗi ha makka ashre sinin kanjum oɗo wante sahaabo en ɓe heeferɓe makka ɓe kaɓi kamɓe on ha e faddoru haala tawhid to holowama ha babal diga zaman annabi jo
ha zamanoji garɗi ɓawa pat mo wadde muskila to kam aynenu ha goɗɗo kam ma wiyata ari anga zina jurude hakko wasin to giɗɗa fo ɓingel amma aɗa tawniɗɗo daya gam tawhidi sendan yimɓe ni kam to en jaali a deftere mbiyana ɗo ka tawhidi sendan yimɓe caloɗen page man nan waɗatako juulgo to a wolwai to a wolwani yimɓe haɗan jeenu goɗɗo goɗa tan kam ettina ɗum ɓernde min hoore am ɗum gaɗɗum na haala tawhingo ɗumi haala muñal ɓe jarri boore hayo ka juulurde timminmi haala wan jooɗimi goɗɗo wari mema ummi wolwata an kam ɓenele ha amna ha nder wuro men ɗo ɗon ɗum gaɗɗum nda goɗɗo min ɓenelima ha amna jaha mbiya goɗɗo jenelima ha am man ɗo min waane miɗon ha juulurde man to daro to gaso ɗon yimɓe ɗo mbiyon yimɓe ko nafata ɗum woni haalaji ɗi mboɗayi hami wolwanam goɗɗo feere jeeɗa wurtimi foti goɗɗo man woodi jarriboje ɗe o yiidino ha duniya o ɗum mari jawdi ɗi timmi mi waɗi mi wasake haala jarriboje waasu kam sa woluy ka waasuka ɗum min ɓe oya ɓe oya to waasu wolonta na leɗɗe na juulurde ɗo waasu wolonta gara gasoɗa yimɓe ta ɓe hetta ma yumki waɗata ɓerde goɗɗo kam mettan foti o wanginane foti o wanginta ɗum tawhid mboɗuɗa ɗum haala muñal mboɗuɗa ɗum haala seeriɗiraɓe mboɗuɗa ɗum haala saaro en haala adilaku goɗɗo feere ka wurtutoya ɗum ka ɗum ɓaranta ɗo man kam hissata ko debraɓe waasu kam latto chamil ba allah cendre kul kulu fi silmi kafa naste ha islam ɗo kam futta ko en kuuƴel gootel nun ɗum maguel tum mbolwanten yimɓe e goɗɗo mbiɗo do taw hittan mbolwanten yimɓe bo ono nayi waasuji ɗo ɗum haala noon ɓe koranimo to goɗɗo nanan waasuji bolweteɗi haaɗo o woodi adilaku kam durusɗi bolweteɗi haaɗo wallahi na dow taw hittan ɗi mbolwanta ɗi mbolwani dow haala tawhid ɗi mbolwani dow haala juulde hatta ha juulurde ɗo ɓe gaddani en goɗɗo sifani en ɗon juulde ten amma sodata nana kam ɗo kam muskila to goɗɗo to yehi wiima haala taw hittan ɓe mbolwanta ka wallahi o fewima nde ɗon juulde to a yiɗi ha kumpitoɗa bo sot kaset man ɓe hoorema nana walla bo giɗana yitterema ko a yiɗa yiyalle yitterema kam kumpitoɗa taale fewan goɗɗo kam to masail jiɗiɗo haala tawhid man ta goɗɗo wiya ɗum hunde nde yimɓe cafti wolwana yimɓe ala to ɗum hunde nde saftatako haara gara ngendam annabijo ma annabijo itta tawhid a yimɓe umar radiallahu taala an umar ɗo zaman mako lekki ki yimɓe gari no cappi annabijo ales lekki laka radiallahu ani lmuminin id yubayiunaka tahta chajara yimɓe gari cappiɗo annabijo ha lekki man nde ɓawo annabijo mayi aboubacar mayi ɗo yimɓe puɗɗi happitino ɓe lekki man nde annabijo jooɗake ha lekki ko cappa waɗi ha lekki an ka fakatki maran barka ɓe ndaro min zamani rasulillah na zaman jotta ɗum puɗɗi saabo en wonɓe to gari dillan jahangal jooɗo les lekki man barkiɗino ɓe maki umar laari hunde nde nde meman tawhidi yimɓe o neli yimɓe jeyi peɗɗi lekki majo diga masala haala tawhid diga annabijo diga sahabo en saabo en ɗon wolwa yimɓe ɓe mbiide sababuji ko umar ittiri khalid ibnul walid ha konu na khalid o kanko woni yatano konu amma umar ewnimo wiimo wallahi ko ittirmami ardungal ha konu ɗo na gam a wata ardako na anman alattaki a cuuso amma an kam accune ngiyen worɓe wonɓe bo umar wanginanaymo amma yoga nder modi ɓe mbi ko umar ittirimo ɗo gam toɓe jarake e mbiya khalid to woodi ko waɗi bo wiyana gam khalid waray hande ɗo en jalaki umar laari hunde nde ɗo nde meman tawhidi yimɓe sa yimɓe ɓiloroɓe ɓi adama min duunillah sahabo en nde ɗum puɗɗi ha ɗum jola ha ɓerɗe maɓɓe yawma hunayn teɓe on nani ɗum ha sira yawma hunayn ɗo yoga sahabo en mi la nuglabu min qilla hande ka to gam limgal tan ka wallahi en jaaloto gam en famɗay te gaɗan heferɓe ɗo coyi coyi nanum fuɗɗi jolgo ha ɓerde ato wana to limgal ɗuuroyi ka limgal manɗo ngal hokkanɓe jaalorgal ɓe gari ɓe nasɗi ha kono hunoyin man marrare arande kam heferɓe piɗiɓe ɓe kuri paasiɓe ɓe noggi ɓe lori ɓaawo majum ɓe lorti ɓe jaali heferɓe allah waɗi ɗo gam ha lowaɓe dardere allah cenɗo wi wa yawma hunayin i ajabatkum kasratu siftore ƴande kono hunayin ñalaɗe majum limgal moɗon wawtini on ndaaru muskila ngo allah wolwani ɓe ndaaruɗon bana limgal yaaroto falam tugni ankum cheyan wa baqat aleykum l ardu bima rahubat
limgal ngal paarnortooɗon ngoo ngal jayintoɗon ko ɗumen e lesdi ɓillorion haa hunayn man summa wallaytum mudbiri ngayriti noon ɗon dogga e to limgal ko allah yiɗi hollaɓe haa ayaji goɗɗe bo id tastahiduna rabbakum fastajaba lakum ñalaaɗe konu badar ɗo woodi limgal sahaabo en marna derral limgal wala ba'anteeji ngala goɗɗum goɗɗo haa ɓe ngardima goɗɗo waɓo ngaa jibbo hokka o amma allah jalniɗe haa badar allah yiɗi a holla ɓe bana o jalniɓe haa konu badar limgal wala ba'anteeji ngala kaafaaji ngala allah jalnan ɓe haa hunayn man bo ɓe bawɗe mum nde ɓe huɗɗi waɗgo ɗum haa ɓerɗe maɓɓe allah holla ɓe na limgal jallata enen man bo ɗum holli en assey masalatu tawhid o kaɗo wondi ɓe sahaabo en ngeeda maɓɓe fuu to woodi muskilel waɗi haa ɓe cottodo taw hinni hayaji jippo bana haa ɗo haa kono hunayn bana ko sahaabo en ngaadi ɓe umar o itti haali lekki bana mbolowanɗe to wande ɗum fuɗɗi umar itti ɗum ko nanɗi e man haala tawhid man derraɓe kanjum annabio jooɗi duuɓi sappo balma ngeeɗan maako fuu dow tawhid man olowani sahaabo en nde o maayi bo sahaabo en hoyɓe laamu ɓaawo maako bo jokki dow maajum mbolowani dow maajum kanjum kuuje puttuɗe ɓaawɗo fat ɗe ngaɗaka zaman sahaabo en wargo rewa hawrire voilà zaman sahaabo jo en tawata ɗum haa sira amma woodi kukon gotkon gotkon biɗɗa on gotkon nde kon puɗɗi zaman sahaabo en bo ɓe jantiri ɓe njeeɗaaki ɓe mbiyey wakkati man haa kawten no yimɓe bakko wari haa abdoullah ibni mas'ud o wari tawi yimɓe ɗon mofti haa juulurde ɗon inna allah sabbihu mi'a wuulu la ilaha illah mbiya o holowani ɓe o yaltiri dow maɓɓe ko waɗi o yetta ɓeeɗo la ilaha illah mbiyata accee ɓeɗen amma haa men ngarduɗen kuwo sunna kanu wiyete peleteɗo amma gaɗoo biɗɗa kanu wiyete balleteɗo subhanallah acram misal bato en njooɗake ha gida mutum ta goɗɗo o daro o waɗa duwa feere maako o wala o waɗa duwa on jama'i an woni dow sunna amma ɓe mbiya ta waɗ ɗum le ngam waddan fitina goɗɗo gonɗo dow biɗɗa goo kanko woni ballaɗo accieɓe ɓe ngaɗa ma fahimji yimɓe allaɗi to dilli derra ko woni dow meɗen ga lortanoɗe jangin defte tawhid defte sunna ɓe moodi ɓe saaliɓe man mbindi taaɓiloroɗen ɓe ɓi adama bo ngam diina ɗo kaɓilortako ɓe goɗɗo daiman afuud na goɗɗo kazajo ɗo kanko mari diina wallahi minin wolowo e bani min maraye diina taaɓiloroe ɓe amin haa de de komin mbiyata ɗo to woodi ko goɗɗo huuwi haalafal kitaba wa sunna kitaba wa sunna hooƴe ɗam kam ko huuwi man waɗe sera imam ibnu usaymin rahimahullah oɗo jangina haa dartere maako pukarajo maako feere waɗi sheir ana jimɗi ɗi arabi haa manta manta diina o wiimo cheikh nami yiɗi manta diina o bisimillah o fuɗɗi oɗon manta diina o waddi innde cheikh bo nder ɗon ibnu usaymin wa halas waqif waqif o jeeɗa jeeɗa oɗo man habdi haa jo kaka jeeɗa jeeɗa timmi diina ɓilirtake ɓe ɓiɗɗe adama en moodi koja wiyata mo ngam annas yatahayyaroun yimɓe kam cañoɗo ni kam to en ɓiliri diina ɓe maako to sañake mo mbiyen diina wonnagena paamen goonga wurtoto haa goɗɗo ɗo kanka jogoɗen ka to goɗɗo man o sañake ɓaawona haadi muskila tu kanjum to a ɓiliray diina ɓe goɗɗo kazaje ɗo hala a fofti enen ngam en tokkaaki waane mo tokkiɗen ko annabijo mouhammad sallallahu alayhi wa sallam enen na en yimɓe goɗɗo kazajo waane kanum tokkiiɗen en ɓi ɓiɓɓe yimɓe kaza wala nagam ko to woodi ko luuti en en calake en jokki laawol kanjum waadi yimɓe bo na a teddinta goɗɗo man a mawninan mo a saanan mo to woodi ko waɗi mo a yilloto mo amma huunde wonde haa o luuti taw angirani ummatore e mbiya halas a haɗi ɓe maako seceninirana fuude teddingo goɗɗo ɓe o woofi enen man bo na mana man en gomata haa diina kangam man diina kam ɓe moye ɓilirten ɗum ɓe annabijo mouhammad sallallahu alayhi wa sallam har maako toon diina moƴete ko o wii ko o huuwi sifaaji maako de de ko o waɗata ba imam ibnul qayim yewtanin haa zadul maal kanjum goɗɗo janngata tokko tawhidi nga annabijo waddi kanjum goɗɗo tokko to ngam mbiyaadama luuɗɗo annabijo mouhammad sallallah ai sallam kam to en ɗitti annabijo ngam kala ɓiɓɓe adama en fuu ɓe mbofan ba annabijo wi ɓurduɗo hofɓe bo tuubo ɓe ngartana jawmirawo subhanahu wa taala yawmu deftere wa baada l ashiri urija bihi ila lsama ɓaawo duuɓe sappo goo nde timmoyi o ɗitti tawhidi haa ɓiɓɓe adama en annabijo man allah waɗi annabijo man ƴeeŋi dilli haa sama
بل يوتني دمهان الجبتر يمون امتجني سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي عنده يستني هو دني جومي راو جومي راو أن كويد ومتشد وماك وهو يمتشد وماك ودقى مسجد الحرام جولور دي هرمان تيري ولها مكة الله هو يا النبي جمن وده ها مسجد الأقصى ها جولور دي ولها فلسطين ها جولور دي من النبي جو يهي قلعه الماري وهي ويعما ها جولور دي من النبي جو تري النبوين وجول دي بمبه النبي جو دلها دومنتون ويدي بأن نبوين بأن نبي إدريس النبي إبراهيم النبي موسى إيه فلا النبي جو يدي بمبه ودي بوندر جماري ووري النبي جو دي ويهي جو ميراو كانوا من دو وفرضت عليه الصلوات الخمس جولي جوي كان جمان دو فارلي دينا دو النبي جو دي ويهي ها مكة ها أسمان جمان دي ويهي عرنكا دي تفاني جوي جولي من دي نوي تفاني جوي الله كيمو أما ولورتو توا النبي موسى النبي موسى عليه الصلاة والسلام كانوا من ويا ولورتا الله هو يتناني ولورتو الله هو يتنانمو الله هو يتنانمو ها جولي من دي ركي دي جوي النبي موسى سيدان ويا ويكاي أتش جوي من دو ميامي كبت بيكو ماتور jule man de ngarti de joyi ha sifa jul go amma baraji maaje bala juldo chapande joyi man to enda man na be mene dum do man dum wadi ha jemmare wiete de al isra wal mi'raj jemmare man de do bo wala ko habbante her mare ngam ko ha meden dum wala ka bo halisse godde kam don lesse godde kam kala jemmare ku be istifal e kawtan be cheo balisse godde tan laylatul istifal bil isra wal mi'raj atu maulid woni ha meden bo halisse godde kam do bo don jemmare de annabi jo jengi wurti diga makka dilli ha samado be ceyoro be mare wobe gam gala jemmaaje bodde de be sarbe sahaduda jemmare man bo kayre man de wari ha sira gam de hollay darseje duude na biya dama o janga darsere man o ceyoro be jemmare man gam annabi jo wadai annabi jo to ganno do dum bo wallahi en ganan en pat en kuwan jemmaaje de dina wadi gam de andade jemmaaje garde ha sumay masalan jemmaaje man de barkante je sakkuma sappora gareje ha der lewlu sumay der maaje man laylatul qadr allati huwa khairun min alf shahr laylatul qadr man do kanum man do don uran lebbi ujinere jemma lebbi ujinere jawmira subhanahu wa ta'ala ni kam hollien ha jemmaaje man de do faddo wala ko urata laylatul wala ko faddo laylatul qadr ma sakko ha bura laylatul qadr ha laylatul isra'i wal mi'raj mando wala ko tabidi sahabo en gadi bawo annabijo alayhi salatu wassalam mawdum ko annabijo wadi gam nakunuji ngazwatu badar da annabijo gaddadum ngazwatu fakki makka annabijo wari ha mabita makka na gaddadum yalade teddude teddude de do ha islam tabita annabijo yidi tin yalade man be sahabo en den yalti annabijo yidi tin wala enen man ko hunete en kuwande da bitane le dalil وي وصلى في مكه ثلاث سنين النبي جمن اجلها مكه دوبيتت ديغا دوبي النبي جوليها مكه دوبي سبويتت دوبي سبو كامبات ورول ولا يند حالا توحيد باو ما جم الله ودي النبي جمن دليها سمنجي الله فرني جولي جوي دو ماكو جولي من جوي ديدو النبي جو كانو مكه وري جولي ديها مكه دوبيتت دليلا نو النبي جمن عليه الصلاه والسلام kan komando no yari o jabri man jule man dede no huri do kan jumde wari ha o nela muazun no jabando dede no huri dawa man do no tokkitini goddo wala wi'en manhaj dawa do nan nabi jo wari no ibe adama en to gari ba wan nabi jo sendi tan no yidi fu malla uslub dawa no garden dawa nabi jo wari la manhaj dawa kam timmidi ha hadithu jibril gol bon wan den salim timmi ko ni ta ko awan manhaj dawa timmidi ha hadithu muan innaka ta kauman ahla kitab فليكن اول ما تدعوهم اليه شهاده ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله فانهم اطاعوك لذلك فعليهم ان الله افترض عليهم خمسه النبي يتمني هاركم ويجتمع فتو منهج هذا ابتري الله انتوا ان تدعو النبي موسى بموي بهارون اذهبا الى فرعون فقولا له قولا لينا بيمو كونغول تدمبول لعله يتذكر ويخشى هذا هو بقول المنهج دعوه ya da masai mara ilmu bai kongol mar go go ki puji manhaj kam tawqifi amma sai ni ni ren hakune manhaj be wasila je fere fere wasila kam ba kongol wonno ne ko sare ba kameraji do wasila wad go parle wasila masalan to biya da mayhan golo wana tana julbe wonbe ha yasi o mota o yaha wasila der wasailu dara
to man ka foti yimɓe gaɗa deydey ko mbaawi amma man hac deydey laawol ngol tokkortoɗa haa ngara dawa kam taw ƴiifi kañum kam haa deftere allah ɓe sunna annabijo ɗum mooƴa haa deyde sahaabo en bo noon kamɓe man ɓe tokki ɓe kuuyi annabijo man kanjum o tokki kuuje ɗee ɗo ɓaawo nde o warti haa isra wal miraj o wi wa baada haa umira min hijrati ila almadina ɓaawo ko holwanaa ɗo man fuu ɗo annabijo man o umra fergo wurto diga makka dilla haa madina ko wiyete feron jammu deftere o tambi wolwango en maana feron amma nde en njaari ɗum wolwane nde kanjum wiyete ɓii aadama o ɓillane haa wuro oɗon rewa allah haa wuro o heɓata o rewa allah ba mara haaji amma wuro wongo ɗon o heɓan o waɗa diina maako timmiditka o wurto wuro ngo ɓe kadi mo rewgo allah o dilla haa wuro ngoya ɗon hijra ɓaawonde annabijo man o ɓillana haa makka o heɓay o rewi allah bana jawmirawo jippini dow maako allah cenndo umrimo o fera o wurto diga makka man o dilla haa madina ngam allah taa itinanimo jawu yimɓe wallooɓe mo haa madina man kamɓe wiyete ansar en ko en annabijo man o wurti sahaabo en ngurti feri ngurti diga makka man dilli haa madina ko dilliri ɓe haa madina man bo ngam doggingo diina maɓɓe ngam haa babal ngal ɓe ngoni ɗo ɓe ɓillanaama ɓe keɓay ɓe kuuwi diina maɓɓe ba mara haaji kanjum annabijo umri ɓe kamɓe an ɓe ngurto diga makka man ɗo ɓe ndilla haa madina jawmu deftere o wi wal hijratu al intiqalu min baladi shirki ila baladi l'islam ko wiyete hijra bo kanjum wiyete ɓi aadama o egga kanjum wiyete eggugo intiqal kanjum wiyete eggugo min baladi shirki ila baladi l'islam diga lesdi ndi keefera ko woni har muɗum lesdi ndi shirku wonata har muɗum ɓi aadama o heɓata o waɗa diina maako e ɓillana mo har lesdi majum o wurto diga lesdi man o dilla haa baladu tawhid haa lesdi wooɗitingo allah haa lesdi silaama ɓi aadama o waɗa ɗum kanjum wiyete hijra annabijo nde o wari o wurtoto diga makka man o dilla haa madina kadi woen ndaaro masala tawhid ko wari haa ɗo annabijo wiyata sahaabo en innama al amalu binniyat kala kuugal ngal ɓi aadama huwata bat be anniya annabijo dala ɓe ɗe ɓe ngurtoni noon ɓe ndilla hijra amma annabijo yiɗi hasinditina ɓe diga haa ɓe ngaɗa hijra man ɗo yakunu ala bayyina ɓe ngona dow la kala kuugal ngal ɓi aadama huwata bat be anniya on mo peron mum lesdi wurtaago diga makka dilla haa madina ɗo ngam allah ɓe nulaaɗo allah watta ɗum ɗo kam baraji maako ngam allah e nulaaɗo allah bo ngam muɗum o waɗi huunde maako e on mo peron mum laaɓi wurto diga makka dilla haa madina man o waɗi ɗum kanko man ngam duniya masalan o laari filu ɗo yahagal madina ɗo o fera o dilla ɓe sahaabo en ngam filu maako ɓesdo malla bo debbo wiyama woodi goɗɗo yiɗi no ɓango debbo yiɗi teego ɗum haa makka o heɓay amma debbo man ɗo wurto dilla ɓe sahaabo en bo haa madina jotta kam accu o fera o dilla on lattiiɗo ɗo wiyete anniya maako haa hijra fa hijratuhu ila ma haajara ilay perol maako faago hen ɗum ko o ferani mana baraji wala huunde nde o ferani ɗo kayra tan o naftorto ɗo man masala tawhid annabijo o yiɗi o wiya sahaabo en kala kuugal ngal kuwoton fuu ɗo sey peɗindiron kuugal man be allah ɓerɗe mon ngona ngam allah e ɗum mooɓan kala dewal ngal ɓi aadama huwata fu naa ɓeeron tan kala dewal ngal ngaɗata pan ngaɗa ngam allah to ngam allah ngaɗata ɗum to ngam nulaaɗo allah wi ngaɗata ɗum a heɓan baraji e to ngam haa yimɓe mana malla haa yimɓe giɗa mboluwa ɗuman bo wala baraji dow maajum haa ɗuman bo ɗum famnan en laɓɓitinen anniyaji meɗen haa kala dewal ngal ɓi aadama huwata ɓat o mara anniya laaɓta haa dewal man ngam jawmirawo subhanahu wa taala warjo mo hokka mo baraji ɓi aadama o laaɓto anniya maako haa kuugal ngal o huwata masala ikhlas o ɗum masala ngonan ka haa nder ɓernde wala mo allah hokki heɓtata waane ɗo woodi ikhlas waane wala ikhlas wala goɗɗo man haa ɗo duniya ɗo wala goɗɗo wiyata en waane ɗo kuugal ngal o huwi ɗo ka woodi ikhlas haafi malla waane ɗo kuugal ngal o huwata ɗo riya o watta wala ikhlas wala enen kam ko woni dow meɗen kuuren ɓe ɓi aadama ɓe zahir ɓe ko wangi amma ko woni nder ɓernde kam hakkunde maako ɓe jawni ko subhanahu wa taala ɗo man ko ko waɗi mbiɗen ngam yimɓeɗo pe'ano anniyaji yimɓe goɗɗo waɗa hayru hidiya en nga talaka en o ñiɓan juulirde yimɓe ɓe a naga yimɓe mbiya wattana wa a seɗɗo ɓernde maako giiɗa ngam ha yimɓe mbiya lottiɗa ngatuɗa no nder voilà ɓernde kam hakkunde maccuɗo ɓe jawmu wala mbarɗo ɗum allah on anndi ko woni nder ɓernde huunde kasare ɗo ko waɗi waane watta ɗum
hunde ka zare ɗo ko waɗi waane accata ɗum ɗo kam hakkude jawmirawo ɓe jeyan ko annabijo allahu kayno bakko naneten jangete a isriniya ɗo eyi ɗon nana ha deftere ɗum aisri nabiyun bi asrari lkuluubi munabbahu wana annabijo ko woni ha sirri ɓerɗe annabijo anndi la kalimawol man kam ngol woɗay annabijo annda ko woni ha nde sirri ɓerɗe en ko an deɗe lunga ka koyeten ha isriniya man kam amma so en jaali babal man kam pinditinen goɗɗo kam ngal yadata ɓe tawhid annabi jo annda ko woni ha nder ɓerɗe ɓiɓɓe adama en sey to allah humpitimo allah neli malaikajo wara wiyamo waane kasajo kasajo ɗo nda ko yiyotko dalil ko hollata annabi jo annda ko woni nder ɓerɗe yimɓe ɗo yahuda en marrare wonde ɓe ngaɗani annabi jo kay ɓe mbi annabi jo warle woodi komin giɗi sarwotirgo ɓe ma fattude maɓɓe ɗon ha sera madina wakkati man ɗum wurono annabijo ɗon tasko ha yaha kada ko hollata annabijo annda ko ɓe taskiti wiyama ha defte sira ɓe taskitini babal ngal annabijo joɗoto ɗo ka a maafi ndiwa ɓe ngaɗi ha dow to annabijo man wari joɗake alayhi salatu wassalam ɓe gerɗo hayre man dow mako sey foftiɗu nako amma annabijo annda oɗon tasko ha wurto wara ha babal maju ha o gurdiɗo o garɗo nden aboubacar ɓe umar ɗo ngargi annabijo pirliti ɗon ɗoɗo ɓe jawɗum annabijo ɗo nasta madina ɓe jokki annabijo ha nastirde madina ɗumi waɗi annabijo bani jibrilu waddanimo habar deyde ko ɓeeɗo man kaydu ngaɓe ngaɗi to annabijo andino ko woni nder ɓerɗe kam nda o humpitanɓe no diga saare oyaɓe kayi mi yata babal ɗo ngam nda kaza ɓe kaza heferɓe kadum en man ɓe dawranimɓe amma annabijo annda ko woni ha nder ɓerɗe ɓiɓɓe adama en hijira man ba jamu deftere wal hijratu faridatun ala hadihi l umma fergo kanum man wurto diga nokkure nde ɓillanta ɗum ha dina nokkure shirku ɓe kufru o heɓata rewa allah dilla ha nokkure tawhid o ɗum farilla dow ummatore nde min baladi shirki ila baladil islam goɗɗo wurto ha lesdi yimɓe kawtanta allah o dilla ha lesdi islam kanum man ɗum farilla to ɓi adama o heɓi ɗum wa hiya baqiyatun ila an taumma saa hijira man kanum man ɗon lutti ha dargal daro ana ɗum wilata dewe goɗɗe ɗon ha dina ɗa bayimɓe ayatan ɓe mbiɗake la dewe man ɗe ɗo lutti ila an taquma saa ba annabijo alayhi salatu wassalam o wi hijira ɗo tata fergo wurto man ɗo timmata hatta to tuubu tai to wakkati tuubu maɓɓama nden hijira bo maɓɓama e tuubu bo maɓɓatake sey to nange fuɗigal hirna ni kam hijira fergo wurto diga baladu shirk ila biladil islam man ɗo kanjum man bo ɗum taata ha dargal sey to nange furrigal hirna haɗo man sahaba en nde ɓe nani haala man ɗo ɓe gurti jam'aje feere feere nder maɓɓe umar radiallahu taala an woɗɓe kam ɗon wurto ɓe sirri amma umar nde wari a wurto kanko ɓe johaw ɓe ko wanki o wari o dari ha heferɓe makka wiyama ɓe ɗon jooɗi ha suudu kaaba wiyatam shahat wujuhukum iraki hette mon kalluɗe huɗi ɓe so ɓeya kam ɗon gurtoro ɓe sirri ɗo wanni o wari o wi ira balluwa gese en ko sahider ton ɓeɗon nana bo wiyama bo o juuli ha kaaba man o waɗi ɗo huccu maako o jogui kafayi maako o wiyata jonta ɗo miɗon dilla lawol madina mbiɗo waɗa hijira ko mo yii debbo mum haalatto gortallo mi maɗa wala gorko o tokkoyam ha lawol man e ko mo yiiɗi ɓiɓɓe mum latto atime en o tokkoyam ha lawol man ma umar hatta cheytan yakhafu minhu umar ma cheytan hulan ɗum ɗume cheytan hulde tabo umar gamo huuli allah umar wala guudejo wala guudejo oɗo umar ɗo cuinimo oɗo huwana mo kanju waɗi ginnaji kulan mo la ngam o huuli allah ɗo annabi joyi wala lawol ngol o nastata se cheytan nasta fajjo naka lawol gonngol cheytan hulan nasta lawol gonngol to a woni dow tawhid a woɗitini allah allah waɗante ɗum cheydan ma hulete sakko mo jami buudejo gam na cheydan man o ñayiri kangol o nelata yaha torre du kangol na ngol hulete sakko buudejo kam ɗuuɗi ɓiɓɓe adama en nela siri ha goɗɗo kulo allah gonɗo no tawhid siri man lortora silfina ɓe wara nartina ɓe fuu yimɓe ɓo ƴamtata ko waasu ko waɗi ɗum waɗata ko waɗi man ɗo gam on man foti woodi dewal kengal hakkude ha ko ɓe jawmiro ha jawmi ko ha ɓe mbi ha defte ruka ɗo ɓe ɗon gewta goɗɗo ɓeeɗe o wi woodi goɗɗo to kana yu laasimo alal wudu o sendirta ɓe nagarna ala tahara
duuɓi nayyi ɓe neltimo ginnawol haa ngol wara ngol torrako, lakin nde ngol wari pat ngol waawata alwudu mawjud. Nagarɗam man bo kana halisatan li wajhil karim, anniya laaɓi haa nagarɗam man, kanjum waɗi haa ñalaade wonde ba holo man yewti ginna on man wari ana on man wari somi waɗi ni ɗoyɗi koye ɗum e jiginangumo haa iddeɗaano ɗoyɗi koye mo ginna on man waɗi mais hoolemagol ngol lori. ɓaawo majum ginnawol man kangol hooremagol ngol wiya goɗɗo on duuɓi nayyi no haɓa ɓe makko a wawawi ngam ñalaade oore farkuyel gootel ni ngara ha nastamo kam cemtugongol dilli nangam ɗo fottitogol nastimo ngol wulo. kanjum ɓe mbi goɗɗo marɗo askar jaɓan ɗum ginnawol joɗata ko nder mum. aljinnu la yastati an yamkusa fi makanin fihi dicrullah, sheytan joɗata ko ha babal ngal innugo allah woni yamun. haa nder wuro men ɗo goɗɗo yewti yam goɗɗo wari yillimo an kaw ɗon dow diina laabka goɗɗo wan kam celɗo wari yillimo wi o wadda jardugel ɓe ndiyam noyne haa wurtinanamo ceede ha nder ndiyam man. haɓi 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 ɗum waɗaatu tiddi laari a suudu maako ayatal kursi ɗo ɓiɗo wena kanjum waɗi ngam ayatal kursi ɗon haa suudu maa ɗo rawhanji ngarata anma anndi rawhanji kam gonday ɓe allah ɗo ka mujarrad ayatal kursi ɗo mbini haa suudu kursi ceyɗan ma win ayare man nde nafat ko woni dow meɗen ngam iman bo yimɓe lortoɗi goɗɗo to wari waalo to jemma man waalo ala sahaba dow nedi no annabijo alayhi salatu wassalam waɗi jannga askarji moyta ɓannu dalila ko wiyete hijra man ɗo lutti ɗo jammu deftere waddi dalila man kadi na foti goɗɗo waɗa ƴamon o wiya ɗume dalila kollan ka hijra ɗon ila an taquma saa ha darngal daro hijra kam sendirta ɗon o wi wat dalilu qawlugu taala ko wiyete dalila dow majum konngol allah ɓayi ɗo deftere nde ɗo ko nde fuɗɗi e ɗon ngara ha ragare maare wala rayu jammu deftere o waddi haala ka waddi pat ɓe dalil eɗume wiyete dalil ma dow haala hijra o wi dalil kam ɗon allah cenɗo wi inna alladina tawaffahumul malaika, yimɓe ɓen ɓe malaika en maynata akonuji valimi anfusihim, ɓe tooñiɓe ko'e maɓɓe wakkati to yonkiji maɓɓe ngari ha gurto malaika en ha ko a yonkiji maɓɓe ɗo qalu fima kuntum, malaika en mbiyaɓe to gonno ɗon on gonay dow tawhid, on gonay dow diina allah, on gonay dow diina annabijo alayhi salatu wassalam to gonno ɗo ɗoon. ɓe keɓa geldol feere ɓakka ɓe tammo geldol man nafat kunna mustadafina fil ard, min laatake no min tampinaaɓe haa lesdi, kanjum waɗi min keɓay min ndewi allah ɓeɗo ɓilla min jamo. qalu alam takun ardullahi wasi'a, malaika en mbiyaɓe lesdi allah ndi laataki ɗi peetini na fatu haajiru fiha, ngaɗon hijra haa lesdi man noon tawi ɓillani on haa goɗɗo on keɓay ndewɗon allah boɗɗum bo ɗaɓitel lesdi gondi haa ɓe ɓillanta on ngaɗon hijra haa ton jamon ndewon allah ɗo dari hijra ɗo mahallu shahid. alam takun ardullahi wasi'a fatu haajiru fiha, hijra man haa ɗo jamu deftere o hoyɗu allah cenɗo wi fa ulaika ma'wahum jahannam, waaɓe banni ɓillanaaɓe haa diina ɓe acci rewgo allah ɓe peray ɓe gurti diga wuro man ɓe ndilli haa wuro wongo deyde ɓe ndewa allah kamɓe man kam na ɗum geldon ɓe jogi ko wiyete mooɓorde maɓɓe kam jahannam mawahum jahannam, huucirde maɓɓe woodi yiite jahannam wa sa'at masira e halli wartirde ni kam aya arana man ɗo ka hollan hijra man mashrua sergo man ɗo ɗum ɗon haa deftere allah e ɗum ɗon haa sunna annabijo alayhi salatu wassalam. allah cenɗo wi illa almustadafina min alrijali walnisai walwildan, allah ittitini e ndaaro endam allah ɓe men bi mana aya gam latti a haa fuɗɗam aya gam allah mooɓino fuu kala goɗɗo laatiɗo tampinaaɗo o heɓay o huuwi diina maako ba mara haaje kanko man o wurtaaki o feri o dilli haa babal ngal islam woni o rewi allah ɗo kam naa ɗum geldo amma nder enda mala allah ittitini woodi woɗɓe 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 kam kanumen kam ko ɓe ɓillana ɓe keɓay ɓe ngaɗi diina man ɓe feray bo walaa gacce ngoni dow maɓɓe e ndaaro haadihi hiya nusus, naftiji alqur'an ɓe naftiji sunna annabijo banni ɗi paamonko aya taani kaɗo so a hooɗi ka kam ka toon a jogake a eeri a wii ka yimɓe ni soi timmi a eeri a yerni yimɓe bi mana dagata ko sam so a ɓillake haa diina haa wuro sey pera noon gurtoɗaa ndilla haa wuro ngo islam woni njooɗoɗaa haa to ndewa allah
da tawi banni ka tuitin mi be kotirika amma wodi aya intitini aya garanka allahi illa almustadafin sai tambina bi min alwildan min alrijal sai tampube der worbe goddo tampudo der worbe masalan o bosto malla o nyawdo waata o jummo o yaha nyawman walliditta o bo intitinaado donc ko o lutti awru man ko wala ko defa Allah jendo yi wanni sa e rewbe rewbe tampube kanu men baata ngada hijira man gurto kambe non bo be ittitinama be nan sai ha am dali ngado kam wal wil dal e derke en famarbe baata pera kambe bo be ittitinama be man kam ko be rutti ha wuro go shirku man be do pillana be ha dina e baway be feri en gurti bo wala zulmu bawni to mabbe ni kam al qur'an no famre ten dum hadith to famre ten dum do ko en nasti kawten be nan na ko en nasti gota jogo accen no susi goddi do katte en gani dum ka goddo era agram misal man niha aya ngadude Allah tendo yi fa ulaika asallahu alayhi Allah tendo yi wal wildan la yastati'una hilatan wala yahtaduna sabila belati kambe won boye bawata dabare ko dum hila dum dabare kanjuma fu fulde dum biya odo wadi em hila kalima arabiya hande ran qur'an ga hoje kalimaaji jur ha arabiya di nasti ha bolle fere la fulde dal bolle jur di don mari kalimat arabiya hila man do der kalimaaji nattude ha fulde ko do yawane wadi em hila di kaano kanjuma Allah tendo yi be bawata wad go dabare no be ngurtoto be dilla be ngara hijira wala lawol gongol go sam laabi fu mabbake Allah yibeedo man kambe ittitinama ko be ngara hijira man be lutti ha babal man be dewi Allah bo wala ko ni do mabbe Allah tendo yi fa ulaika asallahu wa liyafu anhu waabe banni marde geldi derke en be rewbe tampube be worbe tampube be do man kam Allah tendo kanum man do yaako tobe wa kana Allahu afuwan ghafura Allah olatake o farowo zunubaji ko jaafo o jatto deede gedde de jeyaɓe man kuyo jaɓɓode o wacca ɗe ha jonde Allah tenno rowol wona haala hijira Allah tenno wi waman yuhajir fi sabilillah ko moy waɗi kanum manɗo hijira ha lawol jawmirawo subhanahu wa taala haalo man modi bojo charbo o o yen faman ha ayaji man ɗo ase geldi man ɗoccenɗo geɓe ɗiɗi gam aya al qouran to en janggi ɗum ta caroɗe ni noon geldi ɗi Allah waɗi ha aya man ɓi adama kanko man o ittante geldol ka dawol ko heɓa yo feri man geldi man ɗiɗi geldol aranon kam Allah wi la yastati'una hila ɗo woni geldol aranon goɗɗo man o wala dabare o heɓata jawdi de ɗe kanko man o wurto ha o dilla perol man geldol tetaɓol bo ɗiɗaɓol bo Allah wi wala yahtaduna sabila ɓi adama kanko man ɗo wawata o wurto o heɓa lawol noon ɓomtane mo ni kam geldi man ɗiɗi ngaɗen istimbak ha aya man bana ko wolwana ha ayaji garande man Allah tenno wi waman yuhajir fi sabilillah ko moye waɗi perol ha lawol Allah perbo molwanɗen an sabilillah haɗo man ko molwanɗen ɓi adama o wurto ya walo ha jurude na kanjum molwanɗen aya ka wolwani hijira en paamo ayaji alquran boɗɗum waman yuhajir fi sabilillah hijira aɗon ha wuro ɓe ɓillanima heferɓe ɗon kadima wadgo dina ma a wurtoto a wuro man dilla a wuro margo dina at kanjum allah wolwani ko moye wurti dilli ha lawol allah waɗi hijira yajid fi l ardi muragaman kathiran wa sa allah tenɗo wi o waɗan ha lesdi ɗo allah fetinanamo fetamre ɗunde allah fetinanamo ha do lesdi maji ta o laara o wurtake wuro man o acci rewɓe mako ɓe ɓikkoye mako jawdi mako gam saabu enne gari ha gurto makka ɗo rewɓe e ɓikkoye ɓe jaraje ɓe jawdi kam pat ɓe acci ɓe gaɗi hijira allah wiyan ɓe tangejite her maju ko gadɗon manɗo allah fetinana noon ha dow lesdi jawle ɗuɗɗe endam di allah waman yakhruju min baytihi muhajiran ila llah ko moye wurti ha saare muɗum wala ko wurtinimo saare man sey gam fergo dilla ha allah gam allah gam nulaɗo allah mi ka ɗum yaadi ɓe hadis aya kabo feɗiriran ka ɓe hadis annabi joyi waman kana hijratuhu ila llahi wa rasuli haɗo wallawi muhajiran ila llahi wa rasuli kanjum allah wi annabi jo ma yantiku anil hawa annabi jo wolwata ɓe giɗaɗe noon ha ayaji ɗo annabi jo ho siyalamaji ko moye wurti feri diga saare mum gam allah ɓe nulaɗo allah ɓawlo no waade hewtomo summa yudrikuhu lmawt waade hewtomo ha nder perol man malla ha lawol perol man faqad waqa ajruhu ala llah kanko man baraji ma ko windama ha allah ukkake timmi ko o yettaki yama dina man malla perol ngol o waɗata man o waɗay bo anniye ka o mari man ɗo allah warjakimo ɗo anniye majum
وكان الله غفورا رحيما جومرا سبحانه وتعالى اولاتك وجافو كمكم من اكنو رويت جمل درسير ميدن هني تجومرا سبحانه وتعالى اموي ان بامتران دو نسيج بولوانا دي هالا تيرول من ها جدا وودي آية تتبع وودي آية من بو اوجنك بكمغن امام بغوي رحمه الله تعالى امتران دو آية جمن تجومرا سبحانه وتعالى اموي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك جمعوا بين دمار درسير خير بيت درسير أصول الصلاة من وأن نشن نموي إن بلوان جوك درسير إن شاء الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما الأعمال بالنيات عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته